ko noon e bandiraɓe julɓe ala kulli halin so tawi o dañani hen lor woto namde ayde summa innahu sallallahu alayhi wa sallam hazzara min kasrati l asila nelaɗo rentini men hewde namde allati la yahtaju ilayha fi umuri ddin wa daraba lidhalika masalan bil ummi sabiqa fa innahu idha kasurat al as'ilatu fa innahu hina idhin يحصل الحرج والضيق على الناس وبالتالي هذا الذي يكثر السؤال يترك الطاعة قال سبحانه وتعالى في سورة المائدة يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور رحيم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين فالتكلف في الأسئلة مدعاة إلى الترك والتنطع ما أمرت به فأت منه ما تستطيع وما نهيت عنه فاجتنبه وما عليك إلا البلاء إلا اتباع فقط ولا تأتي بأشياء من عندك أو تفترض أشياء هذا من التقديم بين يدي الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم قال سبحانه يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم bandiraɓe julɓe oɗo hadisa joni reftinelaɗo meɗen mouhammad alayhi salatu wassalam kanko de o rentini men e hewde namde ɗe gandanɗare ma hato jinani hen neɗɗo e gueɗe diine muɗum aɗa namdo tan aɗa namdo tan aɗa namdo tan tengti noon kadi e namde so ɗum waɗi kadi holko woni ñawore ɗaccu ha waɗa walla mi namdaki namdanto komi ko yimɓe ala ɗaccu yimɓe namdano koye mumen ɗum ɗo fo bandiraɓe julɓe wona hunde ɓurde ɗum waɗi nelaɗo nde haali ɗum wa daraba li dhalika masalan o totti hen tindol o fi hen yeru bil umami sabiqa e leƴƴi ɗi gandar ma ko gardinoɗi fa innahu ida kasurati l as'ila so heeɓi namde fa innahu hina idin yahsulu l haraj waddiya so neɗɗo so hebbini namde ɗe ɗon woni hankadi ala hankadi ko wiyete ko ɓittede e faaɗede alannase yimɓe o ɓittali ko rewi hen hada alladi yuksiru su'ala oɗo kebbinowo namde yatruku ɗa o ɗaccat ɗoftade allah subhanahu wa taala gati hankadi ala ko tali ala ko woni himme makko e hammo makko so wona namdade te ko ɓuuri hewde hen wona namde de o namdoto omo rewra allah ala omo namdo kam an kam kaari en ko mbi ko enen joni hol ganduɗa hen kaari en de so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɗo noon joni hol ñawore ɗum ɗo walla ɗum ɗo so jooli joni holi ñawore ɗum ɗo ala ɗum wona noon ala ko wondema ɗacca kaari en jiɗi namdade namdo komin walla mi namdaki mbiɗen namdon tomi ko horam ɗum fo wona lawol ɗaccu ha neɗɗo namdono hoore muɗum ayde ɗum waɗi hankadi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ya ayyuha alladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum ayde in tubda lakum tasu'ukum in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum ayde afa allahu anha wallahu ghafurun halim qad sa'alaha qaumun thumma asbahu biha kafirin ayde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ya ayyuha alladina amanu e mon gonɗinɓe allah waɗɓe allah woni dewteɗo mumen nelaɗo woni ñemtinorgal mumen la tasalu wata namde ɗe an asiya woni gueɗe in tubda lakum so tawi on peññinanama ɗe tasu'ukum ɗum ne wawi musde moɗon metta moɗon saabu ko onon namdi te on pota an namdade wa in tasalu son namdi an ha gamum hina yunazzalu qur'an tuma nde jippinte qur'ana tubda lakum feññine wonande moɗon kono noon afallahu anha allah yaafima gamum wallahu jomiraɗo gafurun ko kafrowo halimum muñ kono paami tan gade sa'alaha namdinoma ɗum qawmun yimɓe min qablikum ko adi mon ɗo ɓe battidi tan nde tawno ɗum koko haɗa summa refti asbahu ɓe battini biha e majjum kafirine koɓe yeddi bandiraɓe julɓe ɗum waɗi ko cheikh fawsan wi ko hafidahullah fa takallufi l as'ila mad'atun ila tarki wa tanattu yani deftude hoore muɗum
e namde ɗe gandanɗarma ɗeɗo a fotani ɗum namdade walla a yamiraka ɗum namdo walla wona wajibe ma ya namdo ɗum ɗo de ene wawi noddude neɗɗo e ɗaccude boom hay ko yamira ko walla loggueɗinade ha ɓurta teta naɗɗo kadi ko hunde nde gandanɗarema haɗande bandiraɓe juuɗe ɗum waɗi ma umirta bihi ko jamirɗa e muɗum fa ati minhu ma tastati'u ar hen ko kattanɗa wama nuhita anhu ko kaɗaɗa ga muɗum fajtanibhu waɗɗu ɗum wama aleyka ala ko waɗɗima illa tibaa faqat so wona rewde ko jamirɗa ko tan wala ta'ati woto addu bi asya en gueɗe min inde ko ummoradema aw taftaridu asya hada walla jaaha gona e addude namde maɗa goɗɗe a faami de aɗa addu ɗum sa ƴeewi hada min attaqdimi bayna yadayillah ɗum waɗi way kono ardade yeeso jomiraɗo subhanahu wa ta'ala te jomiraɗo subhanahu wa ta'ala en haƴƴi ɗum ha joni e suratul hujurat sen jeehi oɗon aya mbo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiyata ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna allaha samiun alim eyyi mon gonɗen ɓe Allah wadɓe Allah woni defte ɗumen nelaɗo woni ñemtinorgal mumen la tuqaddimu woto gardene bayna yaday illahi yeeso Allah a faami de wa rasulihi e nelaɗo muɗum woto mbiya oɗon gardi e Allah oɗon gardu o nelaɗo woto mbaɗe ni enen ɗum noon wattaqullaha kule Allah inna allaha samiun alim jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kono no ko ganda la taqul woto wi limadha lam yujibillah hakada holko waɗi Allah waɗɗinani ɗum ɗo ko wondima hen Allah waɗɗinani limadha lam yuharrimu llahu kada holko waɗi Allah harminani ɗum ɗo ala ko wondima hen la tasal misla hada su'al woto namdo yeruɗiɗo namde baɗe ni enne jomiraɗo wi ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya woto namdo ɗe ga gueɗe in tubda lakum son peññinanama de tasu'ukum muusa moɗon metta moɗon taw kadi ko onon mbaɗi koye moɗon bandiraɓe julɓe ɗum noon bandiraɓe julɓe hettotonoɓe ɓe naata adwa'ul bayan radio meɗen leeral FM Podor en gari ha en jettima hadis meɗen o yettima woni hadis jeene ɓiijo woni laaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi hadis abi hurayrata radiallahu anhu abu hurayrata gandiraɗo abdourahman ibnu sahl ombo yewta wonde kanko de sami a rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam o nani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yaqul wi ma nahaytukum anhu ko kaɗmi mon ga muɗum fajtani buhu goɗɗo de wa ma amartukum bihi ko jamirmi e mun muɗum fa atu min ho gaare hen massaɗa tum ko kattan ɗon fa innama ahlaka ay ko halki alladina ɓen min qablikum adinoɓe moɗon woni kasratu masailihim woni hewde namde mabɓe wahtilafum e lurdeɓe ala anbiyaihim e annabaɓe mabɓe rawahul imamul boukhari o muslim oɗo hadis ko muttafaqun alayhi o imamul boukhari e muslim kaɓe ɗum bandiraɓe julɓe ɗum noon en gari ha en jettimo ɗo hennene e darsu meɗen e qanat adwa'ul bayan e yewtere meɗen e leeral FM Podor 95.4 eɗen mbiya bandiraɓe tan jokke heɗade leeral FM Podor ko radio ngo gandanɗare ma laɓɓinano mon diine radio ngo gandanɗare ma ko waɗgo pooye diine ene feññina ko heewi fammina mon ko heewi holla mon ko heewi to banggue jikkuji to banggue neediji kadi firana mon alqur'ana holla mon kadi sunna nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam bandiraɓe julɓe ko moƴƴi hen koye jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko manki hen koye meɗen e cheytane eɗen ñaago e Allah yaafon yaafo dendagal bandiraɓe julɓe wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.